weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe ɓokki sabbundu dumga wuro alpha mbarna dow mbarna lesa a virage lawela joɓɓe ko on waktu yoni ha to wudduru e nder galle Abdoul Jinda e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal a ñalawma hanki o batu jagorɗe hoorejo leydi ndi rokki jagorɗe mum a wasiya kam e cour ko fate banggue jagorɗo hol comportement mo foti jogade guila e golle ha e gonka so tawi kadi ittama e gollal mum e holno foti wade to leydi Mauritanie ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo to Dakar windi ɓatake fade autorité ji leydi mum wonande Mauritanie naɓe hewɓe naggama to Guinée Conakry hen nayone tawi juuɗe tawɓe nanguira ko gueɗe ɗe pewani to leydi Mali koninkoɓe leydi ndi kolliti a joori kure condi toon to diwan tesa lita kene tolno e capanɗe joyo wat bonijo ɓe jaltini ɗum a dingrala haare otoji kamɓe motoje kewɗe bonnama hen kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Tchad ma en jaaha to Eswatini kame Éthiopie ha to Nigéria kame Asia woni Centrafrique kabruji men manawen ha to jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ciggam nangue wulgue jaw ari addi ko jaam addi ko lellitare e ɓamtare rendo meɗena ciggam nangue wulgue jaw ko équipe keblaɗo toon to leydi Turki wawɓe golle mum sukaɓe garduɓe golle joguiɓe fannu installation kesso ciggam nangue wulgue jaw e gardugol Haruna Dawouda Ndiaye taweteɗo to Tumbela aɓe jogui kaɓirɗe celluɗe lattuɗe ɗen kaɓirɗe giwi ko toon to leydi Turki ha toon to leydi Allemagne ciggam nangue wulgue jaw ari ko fabade en eɗen jogui nangue oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi kono ne kadi machine aji bawɗi fodde diƴƴe hay so tawi woyduma yettima temedere métre so tawi ko forage joguiɗa guila e guesa ma ha e jardin ma ha e nder galle ma kala aɓe jogui machine aji celluɗi lattuɗi taw ko marque Allemagne walla ni Turki ɓe jaltinanma ndiyam ha tina hen an hoorema a heeɓi ndiyam so tawi ko installation moƴƴo kesso jaaduɗo e jamanu gam ngabbinanede panneau solaire aji walla ni frigoji walla climatiseur uji ha e lampaji garɗuɗi kala kami frigoji jokkodire ciggam nangue wulgue jaw ciggam nangue wulgue jaw hande ko dariɓe e nangue mumen ene ƴellita gueɗe sa jokkodiri e tongoɗe mabɓe ma heɓen kollaɓi maɓe kolle hen fannu noɓe gollirta kala sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue jaw woto woɗɗu joni joni so tawi koye nder leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 so tawi ko Mauritanie mbatta ko 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue jaw ari ko fabade en facture ala haydara ala ko nangue tan jaltina faya koye dabbude kono matériel moɓe jogui o ene wawi moftandema jeygue hayso higguiɗi tawatinata caɗele mbadden dando faade équipe keblaɗo garɗuɗo ciggam nangue wulgue jaw fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to kordinoro
ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma an mo haydara musani sa jokkondire gorel tayya ene faddonoma ñabbuji goɗɗi limtaɗi e gorel tayya an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru puƴƴiɗo koyɗe musoje koppi musoje jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi janggande hoorema ha ganda ñabbuji kaalaɗi e gorel tayya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www.goreltayya.com sa yiɗi hebde tonggode gorel tayya mbawa jokkodirde mabɓe joni joni woto woɗɗo so tawi koto leydi Congo gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Sow mbatta ko 00 227 827 46 76 72 so tawi ko Abou Sow Kawral Fouta business ɗum koto États-Unis d'Amérique mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa jokkodirta ko Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗandirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorel tayya jam tan woni hen ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno jibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longala jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte ceerno jibisi ene yawran ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol ceerno jibisi ene safra ɓe en wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yaltayma ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji ceerno jibisi ko bawɗo listihara dokkatama ko indema inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 400 CFA wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓen hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno jibisi numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno jibisi ene jogui miñum mo gollotone wiye ceerno Alassane Sy jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013 ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno jibisi mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique
Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogas yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba an joguiɗo tasuji e ɓandu mum nguru muɗum an joguiɗo puƴe jogui uube jogui tasuji laame baaye sa jokkodiri sa bunde gommage ma ittane ɗum ha laaɓa ha wiye ha tema artano mbaɗani ganda nguru so tawi ñawi ɓandu ñawande tawno nguru kañum reeni tew reeni ƴiƴam reeni ɗaɗi ɗum noon nguru foti ko sellude wona kala hunde foti waɗede nguru sa yiɗi hebde ɗen cabune on gommage jokkodirta koye 78 447 54 52 walla mbaɗa 78 125 15 99 kalɗo gonɗa ɓe mbawi rokkudema ɗeɗon tonggode ɗe mbawɗa jokkodirde kala gartaten koye batu jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi wasiyima ɗen jagorɗe toɗɗade jagorɗe makko gouvernement Amadou Ba ko wana ɗum ko kadi ɗen jagorɗe guitteteɗe e poste mumen kanko mawɗo leydi ndi o holliti so tawi a toɗɗama a rokkama fayida wonde jagorɗo won comportement mo poɗɗa jogade poɗɗa ko gollade golle mawɗe gollonoɗa ɓiɓɓe leydi ndi kala ganda ka cuɓaɗo cuɓaneɗa ko ya gollono ɓiɓɓe leydi ndi mbasa tan accidde golle ɗe wonande woɗɓe heddoana ɗe yahay haajuji maɗa ɗi gasata teni so lewru mayi keɓa jebdi maɗa ko wona ɗum ko kadi wonde jagorɗo firti ko gona neɗɗo ɓurɗo ɓattade population gona neɗɗo pertuɗo taw kadi ko neɗɗo jaajƴo baɗɗo cultivé muñowo kewɗo nafoore no fewi teni kadi kumpitiɗo sa ittama e oɗon poste ganda a toɗɗiraka ɗon ya wonɗon tan duuɓi limtinɗi walla ya wonɗon a ittetake sa ittama kadi on sa kala kaɗa haala ganda ko kalɗa teni kadi ganda ɗo kadɗa ganda comportement mo joguiɗa so tawi a ittama goɗɗo waɗama ɗon ganda kadi goɗɗo baɗaɗo no waɗira ko ha moƴƴina golle ɗum noon ko jabtade walla ni won e comportement ji won hen jagorɗo so guittama ene kewi mettinde ha kaala wone gueɗe jaaha kadi ha kaala ni wone gueɗe jaltuɗe aada no fewi keddoɗen ha joni koye on batu jagorɗo mawɗo leydi ndi toɗɗima gonnoɗo jagorɗo coftal ɓalli woni Makhtar Ba suɓama woni chef de cabinet hoorejo leydi ndi toɗɗale goɗɗe hanki kene tolno e 16 toɗɗande waɗi hanke batu jagorɗo o hen ko ɓuuri mantinade ko Maymoura Diallo mo ganduɗa gonnoɗo directeur général domaine oɗo saaha suɓama woni directeur général ONAS noon ko officier national ko fate banggue laaɓal e gueɗe nanduɗe ɗen gueɗe kala ha tenti ko fate fosuji kame addude laaɓal e sénare e nder leydi Sénégal ha tente Dakar lamorgo muɗum batu jagorɗe mawɗo leydi Sénégal Macky Sall félicité no fewi jagorɗo jangde towde ɗum ko jagorɗo jangde towde kame étudiant ji janggoɓe e duɗe ɗe leydi Sénégal ha tenti noon duɗal ngal Cheikh Anta Diop ɗum ko caggal nde ngal duɗal limta e duɗe ɓurɗe moƴƴude juɓɓin jangde ɓurɗe moƴƴude kadi systéme to banggue jangde e heblo kala ɗum noon yaltini ngol cimtol e yontere yawtunde ko francophonie kanko mawɗo leydi ndi o holliti hen weltare makko mawde no fewi kono kadi o wasiyima jagorɗo jangde towde ɗe ɓeydata darde mum ha tenti kadi o nande université miijanaɗo Sénégal oriental woni banggue diwan Tamba o ha ɓuura kadi wawde yaadude e jamanu kala kanko mawɗo leydi ndi wo erima jagorɗo wonande wangatoɓe leydi Sénégal wiyeteɓe tourisme en wonande kadi on secteur nde ɓurata ƴellitade nde tawno ɗum ene jeeya e gueɗe ɓurɗe wawde ƴellidde faggudu ndu leydi Sénégal to Sénégal keddotoɗen ko fate banggue jillu jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi France woni Gérald Dramani jillu makko ngo tijji wadde Sénégal ɗum ko nogase jeeɗiɗi octobre nduɗo hen lewru ndu gonɗen ma nando makko jaɓɓomo woni Antoine Diome jagorɗo gueɗe nder leydi mo leydi Sénégal mawo joɗoɗoy Amadou Ba ko fati e banggue ndenka e kisala gartaten ko fati e banggue cellal ɓalli wonande Dakar oɗo saaha teskama ñaw biyeteɗo
tuberculose koko ɓeydi ƴellitade ha tenti noon wuro wiyetengo Guédiawaye toon ne ɓuuri ƴellitade ne tawi e nder baaliyeji de Dakar ene tawi hen no feewi teskama gila tan janvier ha fayenma octobre kene tolno temedde joyi e capanɗe nayyi ka woni tuberculose ko windita yoga e cuuɗi safara taweteɗi to Guédiawaye kene tolno nder région de Dakar tan capanɗe nayyi e nayyi % woni ko tawa ene jogui ñaw tuberculose ɗum ko toon to Guédiawaye Pikkina Yembol Kirmasara yaltin ɗum ko tambiɓe cellal ɓalli ko ɓuuri wawde wondude hen ko duuɓi 17 ha fayenma duuɓi capanɗe joyyi sabu eɗen gandi ñaw tuberculose so tawi ari nangatma ko ɗojjo ko jamma jenggi ko kala mbalata ko ɗojjude ha weeta becce ma mbalata ko musde tena fooƴat ceɗoɗa no ɓurti ɗum noon ko ƴiƴam maɗa woni ko tuberculose a natata e nder muɗuma jogui ko traitement ji kono kadi kamɓe tambiɓe cellal ɓalli ɓe kolliti ko ɓuuri hen hewde toppitaki cellal mumen teni kadi ndewani ɗin traitement ji goƴa hewɓe taweteɓe Dakar wonande wiyede vaccin biyeteɗo Clémentine wonande vaccine teɗo ko fati banggue kulle dewaɗi walla kulle goɗɗe kala watti vacciné de yimɓe ɗum noon fenni ɗum ASRP woni ardiɓe pharmacie ji ɗi leydi Sénégal docteur Oumoula Khayri walla mbiyen docteur Oumou Kulsum Ndiaye holliti ɗum wodani tene wona hunde nandide e nofuru ko fate banggue ko ñakkete daabeje walla ko ñakkete wonande kulle so tawi ñakkama e nder holno jogori wade o holliti ɗin kabruji ko kabruji ɗi gonɗani tene kadi ɗi godani accident Louga accident musto waɗi toon yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali mumena nde sanga 19 heures hakkude Louga kame Dara Jolof e sara wuro wiyetego Guéli ɗum noon ne tawi nder commune mo Thiamena Kadiora kam wonno ko campagne sa helion goto hakkude mum e camion mo ganduɗa koye société Dangote nawaɓe ciment chauffeur biyeteɗo Abdullaahi Sy mo duuɓi 50 ne wonde biyeteɗo Matar Ndiaye duuɓi 36 ɓen ɓitti e nder auto mumen kene fotta wonde minitaji jonde yimɓe ne mbadda hen beele yaltindeɓe on auto ko toon kamɓe ɗiɗo ɓe mbasi hen pittali mabɓe so tawi noon ko dongnannoɗo campagne société Dangote biyeteɗo Abdou Pouy kañumne gañima hen gañande musde no fewi nawama to cuuɗi safara on accident noon lorsque udditama hen ha ɓuura yajje ko fate banggue nangle wonande biyeteɗo Ndongo Diop biyaɗo teɓ guila ñande altine nde waɗi yangara hakkude tribunal kame police hanki jamma waali jammum gadiɗo to kaso taw kadi ganduɗa o jeeyanoma e waɗanoɓe contrôle judiciaire non wonno ko 2021 e lewru mars fitinaji bannoɗi kono kadi wo tawete koye landa Pastef ɗum noon ko caggal konnguɗi ɗi wo yaltinno taw konnguɗi ko mette dillinde leydi addude fitinaji e leydi haalde konnguɗi bonɗi faade procureur ko ɗum jeeyi sababu o nanguira oɗo samo tawe e nder ɗin kassoji Sénégal najo ɗanle ɗe ndewani lawola Ibrahima Gaye ko ɓiɗɗo Sénégal najo mo duuɓi 39 kam woni pellaɗo ñalawma hecci hanki o woni 18 lewru octobre ndu no gonɗen wo fella koto Kerol Mexico États-Unis de Amérique eɗen gandi kamɓe ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol to banggue Amérique aɓe tacca kene wona leyɗele sappo taw koye suuɗayru ko wayno Brésil faade États-Unis d'Amérique Cuba Venezuela Haïti Afrique Asie kala aɓe keewi taccude nokkuji kewɗi kanko noon wayi hino haw yettoyi keerola mir hakkude Mexico kame États-Unis de Amérique ne tawe e nder état mo Californie tuuma noon waɗi ngal ɗon baɗala koye pelle ɓen tuuma waɗi ngal baɗal ko pelle bandiji biteɗe Castillo en ko ɓen mbaɗi ɗen gueɗe ɓe daaƴe makko ko kure tati calibre 9 ko ɗen ɓe daaƴe makko ɗum woni ko tawa e nder ɓandu makko kono kadi oɗo saaha mo gonɗen police nana udditi hen hello yañgo no fewi ko wona ɗum ko janvier nder ndeɗo hen hittande Pape Fall ɓiɗɗo Sénégal najo kañumne fellanoma taw ko police felli ɗum hakkude Équateur hakkude Équateur kame Pérou ko toon wo fella goɗɗo kadi fella koto Amazone mo Brésil ne fayi États-Unis de Amérique police caggal nde holliri gadde passeport ji mon kanko noon ko ɗon o huuli o dogi ɓe cokkima ko kure ɓeɗo kala ko kure en jooɓi pittali men taw ko yaltunoɓe e nder guri mumen leyɗele mumen ɗanni yidde dañoyde
oɗo saha ko mayde dañoriɓe toon koni hen ɗenɗalle mbay so jomum yeehi dañi arti rokkima seeɗa jawa so rokkanima tikkana ɗuma taw ganduɗa gurdam mum ko yi ko ana yiyani feccere majjum ɗum noon duwana ɗeɓe kankon baraɗo heccenke o woni iwdi makko koto Kirma Saar ne tawe nder baliyeji ɗi Dakar to Kédougou ko fate banggue seppoji e faddade boli sukaɓe duppunoɓe ko fate banggue bisuji gollotoɗi e pettowal miniŋa kene tolno jeegomo nangganoɓe hen 19 ɗaccitama 49 hanki darima e yeeso ñawowo mbaali jammumen gadiɗo to kaso ɗum noon ko ɓen moɓodirɓe taweteɓe nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Tomboron koto ko toon ɓe mbino kamɓene ko yoɓe gollini e oɗon société ko wona ɗum kono ɓe dañino duppude bisuji kewɗi kono ɗo saaha ɓe battidima to kaso jeehetena ko aton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe holko fini to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama a juurama. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor hande ko département Bignona jeheten frontiére hakkude Sénégal e Gambie. holɗum école aji gonɗi toon ɗi eɗe gonde caɗele elewaɓe ɓe ko wayno ɓe ngala kayitaji juddu fodde ujunaji ɗiɗo élève. ɗum noon ko ɓuuri hewde mabɓe joni jiknaɓe mumen ƴewita kayitaji ko Gambie nawa toon sukaɓe gona janggude école aji ga ina waɗe mabɓe caɗele. nder ɓe namdama holko waɗi ɗum ɗon ɓe mbi ko ummade ɓe ɗon kamɓe ngoɗo wuro wiyetego Kataba 1 ɓe ummo ɗon ɓe jaaha Bignona ina waɗi caɗele hakkude mabɓe e Bignona. gowu saɗa yaha nawata ko seede nawa kadi cukalel ngel ñalla rangde ɗum noon ina waɗi caɗele to noon Gambie a yetto tan daña kayit joni ɓe naata école ɗum waɗi hewɓe mabɓe fodde ujunnaji ɗiɗi élève nan toon e nder Gambie ina jangga hande école aji ina ummi ɗo e Sénégal. état civil ina wayno ina jogui caɗele kañum noosi wi fodde ujunere élève ala kayit juddu. ɗum noon ko wirsindade neɗɗo daña ɓiɗɗo ha ɓiye mawna ha ina naata école taw dañani kayit juddu. ɗum ɗon ko sagginare kala neɗɗanke baɗowo ɗum ɗon ina wayno oɗo yiɗana ɓiyum avenir janggo ko ina wawa wonde taw so yiiɗi janggude walla yiiɗi ɗannade affaire kayit wona sara e neɗɗo. Benno Bokk Yakare ina wayno ɓe beltinima président de la république to Balantakunda Souleymane Ndiaye neɗɗo mabɓe waɗama directeur sabko waɗama directeur sabko ina wayno ɗum noon wone mabɓe weltare no fewi. ɓe mbi guila tuggandema e Senghor ha heɓanma Abdou Diouf heɓanma président Abdoulaye Wade heɓanma président Macky Sall ko oɗo goto waɗani ɓe e nde galɗo teddugal to e Balantakunda kamɓe ɓe meeɗani nadde e laamu. ɗum noon ɓe beltani Allah eɓe beltani président de la république. eɓe kolli kadi président yo andu Balantakunda fof nana caggal muɗum nde wonno eɗen gandi e woote affaire député ji ina wayno président de la république gagnima toon no fewi. so en ummima ɗon garen ɗo e nder Ziguinchor hôpital régional Ziguinchor eɗen gandi ko ñalawma hanki wonno affaire mawninde rafi biyeteɗo cancer C e octobre rouge. ɗum noon woni ɗo e nder Ziguinchor ina wayno ko ñalawma hanki ɓe mawnini ɗo ena oɗo ñalawma no fewi. Ziguinchor dey ina wonde probléme affaire leydi aɗa yiya galle yimɓe nayo jeeye neɗɗo goto yeeyaɓe galle o yimɓe nayo ndenda. ɗum noon kayitaji ɗi tribunal holli ina wayno leydi nan toon to muɗum kadas holli ɗiɗo kayitaji ina wayno leydi e dow jamma e ñalawma nana ɓeydo. ɗum noon ɓe mbaɗi alerte pour wawde darnude yimɓeɓe e wawde wadde ɓe contrôle e wawde yewtidde e mabɓe ha ɗeɗo caɗele leydi wawa ummade ɗo e nder Ziguinchor e département Ziguinchor. Weltare TV musidɗo moon Ahmad Issa Keɓe gorko mboto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zig FM jokkodire Sar Abdullaahi Saar yalla koye walde jam. Allahumma amina ya rabbal alamina. sen gewi to Ziguinchor paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo to Dakar lamorgo leydi Sénégal
windi ɓatake faade autorité ji leydi Mauritanie ngam tintindeɓe wonande Mauritanie naɓe yonɓe nangama to Guinée Conakry taw kadi ɓe jiiya koye pelle biyeteɗe pelle funtoɓe yimɓe taw kadi nden fedde ɗowi ɗum ko ɓiɗɗo Guinée najo Guinée Conakry najo o holliti noon ko nayo woni nangaɓe hen heddiɓe ɗaccitama caggal nde loskoji mbaɗa hen wo holliti ɓe nangaɓe hen goto wiyete ko Al-Kabba wuldu Ahmed Sidi jeeya koye pelle salafiste en goɗɗo ko Cheikh wuldu Hammadi wuldu Oumara goɗɗo ko Khattari wuldu Mohammed goɗɗo ko Djibril wuldu Mohammed so tawi noon ko jeeyoɓo on ko almartaji on noon dañani nanguede taw kañuma dogi kamɓe noon ɓe nanguira ko waddeɓe ko fate banggue réseaux sociaux ɓe mbiyata ɓe nawata yimɓe ko États-Unis d'Amérique walla ɓe jogui autoji galleji walla ɓe jeeya woni gueɗe mbaɗa trafic aji goɗɗi no fewi sa yiiɗi yaade Amérique ɓe pewnanma dossier ji maɗa jooɓa 450 ujunere taw koye koppereje franc CFA hewɓe noon gullitima ñamanama haalisaji kewɗi no fewi ko fate banggue trafic aji goɗɗi taw ganduɗa ko kawniɗi seeɗa ɗum woni koɓe kolliti wo erima noon so tawi woni ɓiɓɓe murtennaɓe binditama e ɗeɗo hen gueɗe laamu ngu ne foti yaltude hen e haala ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi Mauritanie keddoɗen Mohammed wuldu Abdullaahi Saar gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie hanki e nder jayde France 24 namde ɗe wo namda wo yeddi ha memi leydi wiyedemo wonande wo ñaaguima laamu leydi Mauritanie ɗo e jonti ɗiɗi omo yiiɗi ruttitade to leydi France so tawi warti to leydi Mauritanie taw nawnomo toon ko safroyade wo holliti ɗin konnguɗi godani tene kadi wo holliti wodani ngam wiidemo omo ñaagui leydi Mauritanie wondemo exila to leydi France ɗum foof o holliti wodani kono kadi o holliti omo heeɓi ñawede nder leydi makko so tawi woni laamu ngu udditi dossier ji tawi ko tuuma ko ne woodi ko gonga kono kadi o holliti ma o jee e sumgoji sarɗiyankoji e nder daroɗe hitande faande nde ɗum ɗo henno jayden ko o journaliste on namdimamamo so tawi woni wonande o haɗama jeede ɗim sumgoji o holliti hayluwa goto e Mauritanie wawa haddemo jeeyede hen saabu o ala kene haɗamo jeeyede e nder ɗiɗon sumgoji ɗum noon ko konnguɗi gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohammed wul Abdel Aziz Mauritanie Maroc kala ñalawma garɗo ne ɓeyda jokkodiral hakkude leyɗele muɗuma ɗum ko jagorɗo ñawoje mo leydi Mauritanie tawtoraɗo batu jagorɗe ñawoje ɗe leyɗele arab ɗum waɗi ko toon to Rabat lamorgo leydi Maroc ɗum noon ko jonde 37 jonde 8 jonde yurnitade ñawoje kame gostodiral miijoji kame expérience to banggue fannu ñawoje on fannu noon yewtidi hen toɓɓe jaƴƴe no fewi jagorɗo mo leydi jagorɗo mo leydi Maroc kame jagorɗo mo leydi Mauritanie ɗum waɗi koto nokku biyeteɗo France ne tawe e nder leydi Maroc jillu suu kolaɗo kuuɓal mo État Amérique jillu makko e nder leydi Mauritanie gasi ha laaɓi kanko on Victorine Nulana kanko e sete makko timmuɗo ɗum ko caggal nde o jooɗode mawɗo leydi Mauritanie o jooɗode hoorejo jagorɗo kame yogay jagorɗe e pelle daraniɗe haqqe innama aade wo holliti Mauritanie hande o ne jari ɗoftude to banggue développement e to banggue gueɗe kewɗe saabu ɓe jii Mauritanie waɗi taɓal manggal no fewi ko fate banggue potal e démocratie e nder leydi mum wona konnguɗam ko konnguɗi on sukkolaɗo kuuɓal wonande États-Unis d'Amérique jilliɗo e nder leydi Mauritanie hakkude mum ambassadeur mo leydi Mauritanie to ambassadeur mo leydi Amérique taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie wo holliti kene tolno 200 wonande magasin walla men pharmacie woni koɓe jilloyi e nder lewru mandiɗo ndu hanatanma nduɗo hen lewru 200 pharmacie teskoraɗo guilay prix ji ha yeyde produit ji gasɗi e goɗɗum kala ɗin jillama hen 900 pharmacie 900 pharmacie woni ko witta jeeɗiɗi hen pharmacie ji jeeɗiɗi tawa kene jeeya médicament ji ɗi date mumen gasi woni hen 900 tawa hen ko paracetamol ɗum woni ko yaltina hen taw ganduɗa oɗo sa laamu leydi Mauritanie
en haɓo hen ko ɓuuri hewde hen 19 ko ɓeydude prix won hen jowama balɗe tati won hen jowama balɗe nogas e goho rutti kadi fawa amande sattude ne feewi jagorɗo awo ma jekkadɗe leydi Mauritanie yaltini ɓataki o holliti maɓe gummina concours ko fati banggue kawguel jeeyede koninkoɓe temedere koninke maɓe ƴewata gam tambade nden kay kisal ma jekkadɗe ɗe nuwadibu guilay awo ha e ko yahata to banggue ɗantoɓe ɗanle ndewan lawol ha tendi noon rende maje kadde ɗe to banggue awo maje ɗe kanko jagorɗo o holliti ɓe katojini koye temedere kono kadi ngol binditagol waɗata koto état majeur armée leydi ndi to Nouakchott ɗum fuɗɗoto ko 2 novembre ɗum fandu ha 1 novembre ko nden gasata ɓe katojini koye sagataɓe jarowo duuɓi 18 fayanma duuɓi 25 taw kadi ganduɗa ko sagata timmude darde mo 1,65 métre taw ko sagata coftuɗo wona tan ñuubiniɗo ɗo jiiɗa fone aami kosam tan e ata e tan ne leeli reedu no fayi dow ɓe jiiɗa kadi gorel daɓɓel no feewi ɓe jiiɗi ko gorko baaɗo no amni taw ko timmuɗo coftuɗo jool taw kadi ganduɗa ene jogui sembe no feewi so tawi a yi kadi balabe mum a andat balabe mum e weccu mum kala ko gorko timmuɗo woni ɗo henna cuusɗo mo hulani on woni moɓe cohli taw kadi ne jogui kayit mo ganduɗa ene settina heeɓi baccalauréat muɗum woni keɓɗo bac mum keɓɗo ngal seedam fagal kono kadi taw ne jogui certificat de en jogui certificat médical en anda aɗa selli aɗa wi wen a ala rafi a ala diabète a ala haydara goɗɗum ka biɗo wen kono kadi ko wona ɗum ko aɗa jogui kayit jibinande nde leydi Mauritanie ko on woni moɓe katojini ɗum noon hande o wonata hunde wemde no feewi dañde hono sagata baɗani so wona taw koy mino so joni koto Mauritanie keddotoɗen jeheten ko toon to leydi Maroc jonde wattude nayi ɓiire taw ko hakkude ulamaw taw kadi ganduɗa darningal cetal ko roi Mohammed VI mo leydi Maroc nden jonde noon jooɗi koto fees ñalawma hanki o ha ñalawma hande o kene tolno e 250 tawtorama taw ganduɗa ko universitaire islamique kene tolno 34 leydi woni ko tawtora e nder ɗeɗo henna balɗe ɗiɗi hen 50 ko rewɓe ɗum noon ko yidde nannude l'islam e pinal mum e deyre mum e jam mum e beldal mum e nder ɓerɗe julɓe kala taw darnogal cetala ko roi Mohammed VI e kala hitande ne toɗɗe to jotte jooɗe gam yurnitade ɗeɗon gueɗe kala sen giwi to leydi Mauritanie Maroc paɗena ko to leydi Mali jangu attaque baɗɗo to poste wobiriya noon ngun jangu waɗi koye poste ndenka wonande MC wonande CMFP numéro 1 taw ko mouvement pelle joguitiɗe armée ji wallitiɓe koninkoɓe armée leydi Mali tawete e nder natirde gawo kene tolno jeeɗiɗo combattant ji mabɓe goni wasde hen pittal men wi Djibril Diallo wonno ko 17 moto supitiɓe kala bangueji yande on poste leelani wonti ko 105 moto sagataɓe ko ɓen jani toon duppi gueɗe kewɗe no feewi ha joni koto leydi Mali keddotoɗen jeheten koye armée leydi Mali colonel Ibrahima Samassa wo holliti nder ɓattake mo yaltini hanki o holliti armée leydi Mali joori kure e condi taw koye diwan Tisalita ha ganduɗa ɓe jooɓima pittali 50 joguitiɗo armée nottortoɗo jihadiste ɓe duppi toon otoji 5 blinde kene tolno 35 moto taw koye ballal koninkoɓe leydi Russie witeɓe Wagner taweteɓe nder leydi Mali to Mali keddoren ha joni hewɓe yaltuɓe koɗorɗe mumen ne doguine moltoyi tawɓe giwi koye guure mabɓe to Moura ha fayma to Massina woni hen jaltinɗumen ko mankude nden ka woni hen kadi ko toɓoli gardi ha galleji men nanni ndiyam walla galleji men pusi ngala ɗon goni keeɓi hanki balle mawɗe no fewi ɗum ko caggal balɗe banduma nde ɓe gulliti guura ala tene kadi ɓe tampi no fewi ñande 18 octobre ñalawma hecciyanke o goto kala heeɓi 100 sac maaro 50 nonne kadi 50 kilo sukara litre ji 10 nebam ngam wallideɓe beele guura timmuka haɓe mbawa deññude ɓerɗe mabɓe jeheten ko takkude jeheten koto wuuro wiyetengo kuri hakkude muɗum
e kuccala wonande gorko biyeteɗo conseiller pédagogie mo ganduɗa